Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe, ko min Mouhammad Alpha ari ka plateau men ɗo fii en waawa ɓeydindirde e ɗi wagutuuji ɗi wonɗen ka suudu ɗo. Ko adii kon, hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala okku en ko faalaɗen, danda en ko huluɗen, reena en, reenana en kadi, e okkora en lamɓe moƴƴuɓe e yimɓe moƴƴuɓe, waawayɓe jogitaade ndi leydi men, wonayɓe sabu haa jamaa on waawa howtude wuura kañum kadi ka muuɗum. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala mawɓe men faatiiɓe ɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo ɓe, wuuruɓe ɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala pawɗu balɗe maɓɓe, enen kadi Allah lettita haray ko e yaafaaɓe. Haray ko min arɗo fii en waawu si en noddude e ɗi wagutuuji ɗi jogiɗen ɗo, fii ɓeydondirgol e ko yowondiri e pinal, e konnguli ceernooɓe, e konnguli tawayɗi sa faamii ɗi, ɗi wallete ka nder ngurndan ma, ɗi wallete kadi faamugol no wuurirta e no wuuridirta e yimɓe ɓen. Haray ko mi faalaa yewtude ɗo e nde toɓɓere ɗo hannde. Ko mi faalaa en yeetaade ko wondema hiɗen duwaa faamude piiji tan. Toɓɓere aranere nden ko honɗum? Ko wondema mo alaa ella alaa. Mo alaa ella e jamaanu meɗen alaa. Ɗum ko go'o. Bi maana kala mo wuuridata e muuɗum, maa kala mo huuwondirta, ta ɗettir on tigi wa malayka. Bi maana hara on tigi kañum faljataa. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi kadi ko bee waawen wuuridugol e hoore lurral. Ko honɗum mi faandi ka yewtere an ɗo? Ko wondema sa inni kala mo yeddondirɗaa, maa pooɗondirɗaa, a on ɗon ko gaño maa, hannde kadi kara an heɓirta yimɓe ɓe huuwondirta. Ko mi faalaa innude ko bee waawen huuwondirgol e yimɓe ɓen ka fottuɗen ɗon, jaɓen ko innetee kon fiqhu al ikhtilaf. Faamugol ma idaratul ikhtilaf, idaratu al ikhtilaf, aw idaratul khilaf. Waawugol jeerugol hoore muuɗum, an e goɗɗo si on luutondirii ka haqqille. Faame moƴƴa. Goɗɗo, an e goɗɗo hino waawi wano hara ko 10% fottoton. 90% on fop faydi on fottataa. Jooni non haray kon ɗum yamiraɗen. Ko en waawu huuwondirde e 10% on, mo kala muññoo oya 90% on. E haray ko mi faala anndintinde ɗo ko toɓɓe tati. Toɓɓere aranere nden, ka weltiɗaa ɗon, wota fodu yimɓe ɓen. Ka weltiɗaa ɗon, wota fodu yimɓe ɓen. Leere ka weltiɗaa ɗon, sa inni, "Mi jonnete ɗum ɗo, mi jonnete ɗum ɗo, mi fodiima ɗum ɗo, mi fodiima ɗum ɗo, mi fodiima ɗum ɗo." Si wonoyi haa kara haa ronkiroyta ronkude hunnugol aadi ndi ɗettuɗaa ndi. Goɗɗo ka o weltii ɗon haa o dépassé. Naa yo jaɓu ɗuɗɗingol fodooreeji ɗin. Sabu so o fodii haa feƴƴiti, o ronkoyay hunnoyde. Goɗɗo ka o weltii ɗon haa feƴƴiti, taa jaɓu fodugol. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, taa wowlu saayi ka muniɗaa ɗon. Saayi ka muniɗaa ɗon, taa wowlu. Parce que ɗon kadi ko hasii kon, sa wowlii a faljay, maa sa wowlii a nisitoyay. Yaka mi anndi sila weltii haa feƴƴiti. Wota mi heɓtin fodugol yimɓe ɓen. Sila moni kadi haa hatti. Wota mi jaɓu wowlugol. Sila sunii kadi haa hatti. Wota mi jaɓu ƴettugol décision. Ɗii nokkeeli tati ɗo, musiɓɓe julɓe, ka weltiɗaa ɗon, taa jaɓu fodugol. Ka muniɗaa ɗon, taa jaɓu ƴettugol décision. Taa jaɓu kadi wowlugol. Ka suniɗaa ɗon, ka suniɗaa ɗon, wota jaɓu ƴettugol décision. Sabu ka suniɗaa ɗon e ka muniɗaa ɗon, sa hebbini ƴettugol ɗon décision tun, a faljoyay ma ni sa e ɗin décision ji ɗi ƴettuɗaa. Buy no woodi, buy no woodi barminɓe woɓɓe, waruɓe woɓɓe, yennuɓe woɓɓe, hoynuɓe woɓɓe, leere ka ɓe moni ɗon ɓe tutti ɗin konnguli, kono ɓay wonoyi monere nden iwi, ma leere ka ɓe suni ɗon ɓay ɗum ɗon iwoyi, ɓe niisutuno. Jaka mi anndi si la moni, ta mi jaɓu wowlugol, ta mi jaɓu ƴettugol décision. Ka mi weltii ɗon haa feƴƴiti, wota mi jaɓu fotugol yimɓe ɓen. Kala ka weltoɗaa haa, kala mo hiiduɗaa, haray mi jonnoyte faɓɓi janngo ɗum ɗo, faɓɓiti janngo mi jonnoyte ɗum ɗo, mi neldoyte ɗum ɗo, mi neldoyte ɗum ɗo, tentini non enen yahayɓe ɓen ka meɗen foda, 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 ara san, ala ronka honnude. Awa yimɓe ɓen kadi, musiɓɓe julɓe, sa ndaari a wattani e yila e yimɓe ɓen, e tagoore nden. A tawa yimɓe ɓen no sennditi tati. No innirɗen ni, wota ka weltiɗaa non, wota hebbin fotugol, ka moniɗaa non, ta hebbin wowlugol, ka suniɗaa non, ta hebbin ƴettugol décision ji, sabu décision ji maa ɗin ɗi yaltanoyte faljere. Goɗɗo ko ni tuma mo ƴettata a décision, ka o woni ɗon tranquille, ka woni ɗon normal, hara o monaaki, o sunaaki, ɗon ɗa waawi analysugol piiji maa ɗin, ƴetta décision, innen wondema hawrodira e sawaba. Kono ka moniɗaa non, ko ɗum waɗi hay ko sariya men on inni wondema ka moniɗaa non, ta ñaawu hakkunde yimɓe ɓen. Hay justice ji, hay ko justice ji ɗi waɗanɗen hoore men ɗin ga. Sa yehi, tawi nde ñande, innen wondema hara hiɗa moni ma, hara hiɗa soki. Ɓe innay natte mo, addoyon mo après. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi maaki wondema ka moniɗaa ɗon, wota ñaawu hakkunde yimɓe. Parce que ka moniɗaa ɗon kadi sa ñaawi hakkunde yimɓe, a tooñay. Haray musiɓɓe julɓe, ɗe toɓɓe ɗo tati maanitoɗen ɗe. Ka weltiɗaa ɗon, wota hebbin fotugol. Ka moniɗaa ɗon, wota hebbin wowlugol. Ka suniɗaa ɗon, wota hebbin ƴettugol ɗon décision. Se wattani kadi yimɓe ɓen fuu, hannde, tagoore nden fop. Ɗo ko fii, yen anndu kadi, yimɓe ɓen kadi na e noone gooto ɓe woni. Haray non hannde hino jeyaa e organisation ji men, organisation ji men ɗin, bi maana haray association ji men ɗin, tummbondire men ɗen, jokkereeji enɗam men ɗan, hino jeyaa kadi e piihun bonnukun ɗin organisation ji men, innugol fow ko gore. Woɓɓe no faami démocratie ko haray fow no fota. Fow fotata, Ceerno, hay ka démocratie. Hay ka leyɗe ka démocratie innete ton, démocratie no ñiiɓi, jama on fotata. Jama on ɗum fotata. Piili misal, enen wonɓe leyɗe Porto ɗo ɓen. Jogiiɗo nationalité, e mo jogaaki nationalité, hay so ko leyɗe démocratie fotata. Jogiiɗo nationalité, kono hara ko o d'origine e leyɗe goo, kañum e aaden leydi, ɓe fotata. Hay so ko e leyɗe démocratie. Awa piiji ɗin, jooni non enen ka huwwondire men, a yi'ay woɓɓe no faale innugol, fow no fota. Halfinaaɓe ɓen, e ɓe halfinaaka ɓen, fow no fota e huunde nden. Ko inneten fow no fota senngo goo, kono kadi non ko bee ɓurde senngo goo. Hay ka Alla, jamaa on no ɓurdi. Hay naatoyeeɓe aljanna ɓen, yimɓe ɓen ɓurdoyee kadi ka aljanna. Ko bee jaɓen ɓurondiral. Awa yimɓe ɓen, so a wattanii e yili, a taway ko noone tati e yimɓe jogiɗen ka hoore leydi ɗo. Yimɓe ɓen, so a wattanii e yili, e qualité ji yimɓe ɓen, a taway yaltataa e nder qualité ji tati. Qualité arano on, ko on ɗon moƴƴi, ko on ɗon goɗɗo yeloto yo wonu maa yo huwwondir. Qualité arano on e yimɓe ɓen, ko yimɓe wawɓe ɓen wa ñaametee. Yimɓe goo no wayi wa ñaametee. Ñaametee soondo wo soondo ɗo hatonjini e ñaamugol, soondo wo soondo ɗo hatonjini e ñaamugol. Woɓɓe kadi ko non ɓe wayi. Kala ka ɓe yaari, hara yimɓe ɓen fof no hatonjini e maɓɓe sabu nafoore maɓɓe nden. Sabu haqqille maɓɓe ɗen, sabu wakkilaare maɓɓe nden, sabu hiɗangol yimɓe ɓen ko moƴƴi kon. Woɓɓe no wayi wa ñaametee. No yiɗaa ni ɓanndu ndun no hatonjini ñaamugol chaque fois, woɓɓe kadi no woodi ko non ɓe woniri hakkunde dente maɓɓe ɗen, hakkunde communauté ji maɓɓe ɗin. Deuxième qualité on, e noone yimɓe ɓen, Woɓɓe no wayi wa lekki. Woɓɓe no wayi wa lekki. Ko tuma Muusa ɗa o ɗetta. Foti anga Muusa ka, a ɗettata. No woodi kadi qualité e yimɓe, ko non ɓe wayi. Qualité e yimɓe go, ko no ɓe wayi. Ɓe wayi wa lekki. Ko tuma hatton jinɗa o, ya hiida e maɓɓe. Foti anga nawna, a memata. Ɓen kadi yimɓe no woodi. Woɓɓe no woodi, ko tuma maapiɗa o, ma tuma huunde yani o, etoɗa hiidon. Kono honno, a faalaaka huwondire e maɓɓe, sabu jikkuwi maɓɓe bongi ngin, ma sabe innen wondema piiji maɓɓe bonɗi ɗin. Ma sabu position ji maɓɓe bonɗi ɗin, ma sabu jogagol anniyeeji bonɗi ɗin. Ɓen ɗon no wayi wa lekki. Inni groupe arano on no wayi wa ñaamete, groupe ɗiɗaɓo on no wayi wa lekki. Groupe tataɓo, qualité tataɓo e yimɓe ɓen hino wayi wa no nawnaare. Woɓɓe no wayi wa no nawnaare. Hay gooto yelaaki, hay gooto faalaaka ɓattagol nawnaare. Awa musiɓɓe julɓe, goɗɗo so ardinaama yeeso, ma mo wogondirde e yimɓe ɓen, himo duwa sendindirde e yimɓe ɓen. O annda oɗo ko ñaamete, oɗo no wayi wa ñaamete, oɗo no wayi wa lekki, oɗo no wayi wa nawnaare. Awa yimɓe ɓen yaltata e ɗi groupaaji tati kala. Ko wonuɗo hara ko actif, wallitotooɗo, dartotooɗo, mo yimɓe ɓen jogii nafa e muɗum, faalanaaɗo jamaa on ko moƴƴi, maranɗo jamaa on anniyeeji moƴƴi, wano no woniri non ɓanndu ndun no hatto jini ñaameteeji. Woɓɓe no wayi wano lekki, wano siforɗen non, ko tuma hatto jinɗa o ɗetta. Woɓɓe no woodi ɓe nafata. Kala ka ɓe yaari ko hoy e hay, kala ka ɓe yaari ko problème, kala ka ɓe yaari ko fitina. Ɓen non no wayi wano nawnaare. Awa musiɓɓe julɓe, haray wakkiloɗen, faamen no honno wondirten e jamaa o. Wota bo habbo ɗo, ino wondi ɗo e goɗɗo mo falgeta. Sabu hannde couple ji buy no woodi jogiiɗi problème, parce que mo kala ko ndaarata ko ella oya o. Mo kala si ndaari ella oya, en waawata wuurudude. Ko ɓe kadi ekkitonen wuurudugol e goɗɗo, hay si tawi woni min e makko, min fottira ngon sengo ɗo, kono meɗen fottiri ngon sengo ɗo, min huwondira ka min fottiri ɗon, min yurmondira, ma min muññondira ka min fottira ɗon. Haray hiɗen anndi leyɗe Porto ɗo, ko hasi kon faydi ko non wondira. Diina men kan kañum kadi ko ɗum yamiri. So yii diina kan inni en wondema bani Adama on waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo, ko fii ya rectifie o. Haray ko ɗon woni hattude, musiɓɓe julɓe, ko mi faalano hewtinde hannde ka darsu an ɗo, ko wondema nokkeeli tati, nokkeeli tati, si hiɗa welti, ma hiɗa moni, ma hiɗa suni. Ɗi nokkeeli tati ɗo, si hiɗa welti haa feƴƴiti, ta hebbin fotugol yimɓe ɓen. Si hiɗa moni, ta hebbin wowlugol, parce que sa wowli tun a falgay. Sa wowli tun a niisoyay ka moniɗaa ɗon. Tataɓun ɗum, si hiɗa suni, ɗa moni, ta jaɓu innegol ɗum, ƴettugol ɗon décision. Neɗɗo ka o moni ɗon, e ka o suni ɗon, e ka o hiɓɓi ɗon, ta o heɓu, ta o ƴettu ɗon décision. Buy no woodi, ille wondema couple ji buy hino woodi ka ɓe moni ɗon, ko ɗon ɓe wowlata piiji ɗi tawata ɓe haana wowlude, haa ɗin ɗon wona sabu ɓe seeda. So hii sariya on inni en wondema ka moniɗaa ɗon, ya yaw salligoɗaa. Si ɗa darino jooɗoɗaa, si ɗa jooɗino daroɗaa. Ɗum ɗo fof ko fii en waawa foolugol seytaan. O wiyeteeɗo ɗo seytaan. Ɗi nokkeeli tati ɗo, si ɗa welti ta hebbin fotugol, si ɗa moni ta hebbin wowlugol, si ɗa suni ta hebbin ille wondema ƴettugol décision ji. E inni kadi noone yimɓe ɓen, sa wattani ila e yimɓe ɓen, a tawa yimɓe ɓen no, ko nooneeji tati jogii. Woɓɓe no woodi, hiɓe wayi wano ñaametee. Ka ɓe yaari wo ko nafa. Ko ɓe waɗi wo ko nafa. Mo ɓe huwwondiri wo ko nafa. Woɓɓe no woodi, hiɓe wayi wa lekki. Ko tuma nawni, ko tuma on tigi nawni wo si ɗetta. Woɓɓe non no woodi, hiɓe wayi wa nawnaare. Haray so wattaniri yimɓe ɓen fof ɓe yaltata e ɗi qualité ji ɗo tati. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en yimɓe marɓe nafa. Ka yaaruɗe wo hara hiɗen wondi e nafa ka konnguli meɗen, nafa ka kuuɗe meɗen, nafa ka alhaali meɗen. Yo Allah moƴƴin fii meɗen, moƴƴinana en jurriyaaji men ɗin, moƴƴinana en cuuɗi men ɗin, yaltina seytaane ka cuuɗi meɗen. Haray ko ɗum hewtuno ɗo, fii en waaw senndudugol e ɗi wagutuuji ɗi jogiɗen ɗo. Haray en hiidi kadi e 22h30 fii janngugol deftere men nden, Adda wa Dawa li Ibnu Qayyim, rahimahullah. Musidɓe julɓe, haray o darsu mo waɗeten ɗo 15h30, ko darsu yowondirɗo e pinal e faamu. Haray lan hatta ɗo mi Mouhammad Alpha, mi jarni on, mi yetti on, wonɓe lan ɓe men ka réseaux sociaux fof, haray mi hiwrike on, mi toranike on Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala darano e haajuji men ɗi, danda en bone ko woni e yiilaade hakkunde leydi e kammu. Haray hiidi kadi e 22h30. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.